On calminama laawol ngol ɗo gonɗon no goni ɗon yo jaam kisi Allah gone meɗen amtuɓe yebde Pindi TV e kuuɓal yewtere gande men fina tawa heewiɓe e mawɓe kadi waɗɓe fayida yeeɓoɓe en haaloɓe haalaji baɗɗi fayida ndewideɓe nde ɗo yewtere mawɓe men ɓe ganduɗa no mbinoɗen ni dañin hen gueɗe mawɗe nodda e hôpital uji mballodira tubakoɓe yo Allah yurmoɓe yaafoɓe hanaɓe aljanna mbiyen ɓe bindini inɗe mabɓe e alkule safroɓe e nder aduna o mawɓe wonɓe ɓe ganduɗa hande o nan ɗo kono puɗɗima woɗɗoyde yo duusugo joot sukaɓe janggoɓe yo Allah newno gandal ngal fanda ceerno Seydou Sow denɗi men eɗen gamata arde e makko nde tawno almuɓe gamani arde e makko o hamani jabtade namde meɗen enen en gamata arde e makko e kala saaha noon ko salminde on e janade on e yettude on onon suɓiɓe nde ɗo yewtere ha tengte oɗo miñiraɗo ganduɗo joɗɗo gandal bawɗo famnude Sali Dia calmina bandiraɓe. A salmitama juurama kaw calmini dendagal bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV salminama noon heeringo e yeeɓiyankoɓe émission meɗen Gande Ɓaleɓe woni en kadi beelamma kadi artuɗo eɗen gandi yimɓe gowani yiide Sali Dia e Gande Ɓaleɓe kono oɗo soso kam hankkadi watti kam émission Gande Ɓaleɓe e tawno wona ko rewɓe mbiya rewɓe mbaɗa compte mbi il faut que debbo watta haalde hen e nanggam e nanggam o guila émission gadano baddunoɗen makko faade joni e kala saaha yimɓe ne mbiya tinno Sali yaade kawbo tigui kuccodira e denɗo o nde tawno wonko neɗɗo wawi don ɗum ko goɗɗo wawa ɗum emin gandi tan sa sokkitmama ene wawi kadi gandal ngal ɓuura yaltude par ce que min paami tigui ko suka kewɗo gandal te gandal ngal jogui ngal eɗen mbawi naftorade e jokkodirɗe makko kono kadi hay sinno neɗɗo yeeb tan hayso tawi jokkodirani e makko ni ne wawi kadi naftorade ko ganduɗa ko woni ko haalata ɗo ko nde tawno gandal lamgal noon noon eɗen ñagunomal tan balɗe juɗe batten moƴƴo woni en kadi beelama lawol ngol artuɗo kadi e yirdude makko Seydi Sow mi calminma min juurimama ñagamama Allah moƴƴere dendi waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mi salmini dendimam ɗiɗo ɓe Sali Dia mi salmini kaw Abou Diop mi salmini on no fewi mi juurima on yo Allah ɓoydu darde nde e nder pulago ngu ko mbaɗa toon ko e nder yimɓe ɓe eko jaltinten ko ndeɗon ladde ɗi kilométre uji jaaha toon sababune tan yo yimɓe ɓe naftor Allah yii ɗum nulaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam yii ɗum yo Allah yo yoɓe ya horma Mouhammad sallllahu alayhi wa sallam mi salmini on onon fof mi juurima on mi salmini Sénégal naaɓe mi salmini aduna Allah o fof mi salmini on mi salmini seerenɓe men mi salmini kalifaɓe men diine mi salmini moƴƴiɓe men mi salmini ardiɓe aada men mi salmini mawɓe ɓe mi salmini fof en mi ñaganima fof en jaam yo Allah waɗan men jaam. A jarama Sow Djiby Dieng jogui caméra o jetti mawɗo Ali Fall monto o en jarnima dendagal yimɓe Pindi TV hande Serif en mbayla Sow mbaggu hayso gasani ha laaɓi ko gonga leɗɗe yimɓe jiiɗi yo haala no fewi ɓe ganduɗa mawɗo men Idrissa Ali Ba gonɗo dowlaji dendude Amérique e Amadou Ali Wane ɓe mbi kala nde ɓe juuli ɓe ndendi ko nde ɗo yewtere mawɓe wonnoɓe toon hanki remɓe awɓe aynuɓe ɗanniɓe ɓe ko ɓen mbiyata yewtere men ari eɓe ƴeewa beele ko haalte ko ene yaadi ko mbaɗatno ko gattana sengo on ngo nawiɗen on banggue heewi ko neɗɗo sappana e suudu to banggue dewgal wiya a wonata ɗo beele ko tawɗo o walla ko tawaɗo o heewi ko neɗɗo sappana wiya jibinta walla so jibini diwnata sa e sa fof dañe peggitata banggue ɓesgu dendi holko mbawɗa e ɗum e aɗa andi fulɓe men koɓe yimɓe ɓe ganduɗa ɓe guila jamanu annabi Idrissa alayhi salam ko hen gandal toɓɓe jaltuno yimɓeɓe kasbata ko gandal toɓɓe ko han pulago ina wonno guila jamanu annabi Idrissa so tawi a witti e nden gande toɓɓe jaltuno ko hen fulɓe jaltini gande mumen ɓe daara ngaari ɓe mbi gi ngaari ko ni ɓe mbima ndi ngaari hay ko ɗum ngaari di te ko noon woyata ndi yahata tan koye janaysi ndi yahata koye inde ndi yahata koye koɗɗugu ndi ko lamɗo waɗante ɗum eyi ɓe gara e jombago ɓe jii jombajo o ɓe mbi o de kayri jibinta par ce que maɓe tawno jombajo o jooɗori maɓe dar ɗum e yitere mum mi yiiɗa sifade par ce que neɗɗo foof yiiɗa raade so yihen hoore muɗum ɓe daara neɗɗo yitere muɗum guila ɗo dow ha less wonko ɓe layema ɓe daara neɗɗo hinere muɗum ɓe daara neɗɗo e koye hunuko batte arsuko ɓe daara neɗɗo gamɗo ɓe mbi ode ko joom arsuko esi wona debbo liggotoɗo wonata debbo esi noon kala ɗo woni jawdi aduna aran ɓe daara
mawɓe fulɓe waɗi hen ɓe garanno galle hay siɓe jii debbo ina liggo doole oɗe ɓe mbiyata ko oɗo de ma jibin ɓesgu esi noon wonata debbo laamiɗo e batte jawdi aduna eyyi jiya tawa debbo mo ganduɗa o wonna tawrata kosgal muɗum wonna jirata ɗum ganda oɗo ko debbo laamu wonna jiyata debbo e darne muɗum e peɗeli mum ganda o nene ko debbo laamu ha faha debbo afede arsukaji jahata tawa debbo won mawɓe fulɓe ɓe gandina haɓe gandi tawa neɗɗo mo ƴeewoyɗa ina ñawi wodana tawrata ɗum ina leeli a andat o ko jahowo walla ko jooɗiɗo mi meeɗi ɗum min janggirmi ɗum ko mawɗo goto mo jahdunomi minen ƴeewoye malade goto min daari malade o hamin pari kam arno ko ñawdude malade o wi kam kaari de ko jahowo wadde heɗen mbawi jaran heɗen ɗum mbaɗan digga e wallahi l adim minen yaltude galle o kay jahagol neɗɗo o kono wotel nden ndiwoymi ɗum janggumi ngal gandal e mum ko ɗum maale noon wonna jiirata neɗɗo tan a andat oɗo hono wayi ɗum ko mawɓe men ganduno ɗum ha noon fanane nder galleji he heɓe daara debbo won mbadidi jogoto tan ɓe gandat oɗo debbo wona debbo ga joom galle sika ɗum resine a tampan tan ɗum nene yahata eyi debbo caɗele ɓuuri heew yaha yaltata galle ma pour jaltina ɗum sika ɗum kasi a resi ɗum a nder ma pour jaltina ɗum galle we joni noon wonko waɗate hen wonko mbaɗanta debbo ma so tawi ko wonno wayi wonko lootata ɗum est ce que dow kurkol loototo ɗum dow kurko uɗa ko unrete ko wowu wowu min mbiyata kurkol wonno waɗirte ɗum si naftori ɗum tan kadi sika renaki ma affaire o samwat ma ɗum newo tagi batte ar suko enen woodi ɗum heɗen hen mbawi haalɗo ha janggo gasata ɗum no heewi ene heewi haalullaji gonɗi hen ilmul muhtabariya mum mawɓe men gadduno hen kono sifaji kalɗe jooɗi fulɓen cifatono sa yeeyi aɗa ƴamoya wona tewta debbo cifo holluma ko omo jogui ngabdi mawo ɓesdu ma wonnima wattuni sen gatti ko kalɗen joni ko ɗin bonandeji ne keewi e nder galleji ɗi debbo resa dewgal moƴƴal jaafuɗon konngol ngol yeekiraɓe walla hoddiɓe walla wandiraɓe walla goɗɗum mbiye min natti dañde komin dañatno e mawni amen ɓiye amen joom galle amen oɗo tan rewi bonna ɗumen yaltina ɗum haɗa ɓesgodade eko nandi hen ɗen kaptoɗe beele aɗa jogui ɗum en ɗum ko jikku a resama e galle a ari joomen galle o bakalima ɗum heɓe ɗum heɓe daari ɗum e ma ɓe batti hen haareji haɗa annabi sallallah alayhi wa sallam won konngol ngol layino wino ko kala daara e neɗɗo yuri won ko moƴƴi saabu ko darɗa neɗɗo ɗum woni ko jiyata somi raari ka Abou Diop ka moƴƴo ɗum tan jiyatmi e maɗa somi raari ka bonɗo ɗum tan jiyatmi e maɗa neɗɗo foof wonko woni e nder ma ko ɗum moƴƴinta kalam jiiɗa mum jiya mu ko moƴƴo haɗa andi haɗa neɗɗo ina rewa Allah ha wima mi yi Allah mbiɗa ɗum laayiɗa ɗum ko kalɗa ko ala kam haali ko fana o muɗum ko Allah wi ko wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin rewam ha wa'ana aɗen kam yiya ha wa'ana wi e joni guite noon ɗeɗo guite ɗe jiyeten heɗi ɓuuri fam ɗo guite ɗon woni guite fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubu lati fi sudur jimo o wi ko la tunkiril wahya min ruhya aw inna lahu ghalban idha namati aynani lam yana wi ko annabi sallallahu alaihi wasallam ɗi mu'minotono e se gaɗanatano ko wadde ga woni neɗɗo e joni so tawi debbo ari nder galle arari ko waɗata tan ko ɗum woni ko jiyata ko ɗum addata haareji ɗi gonɗi galleji he jomum liggo neɗɗo yaltina ɗum serna ɗum e gorko muɗum taw fof ko rewɓe mawɓe ɓe ene heewi wadde ɗum e nder galleji he ɗum noon kadi ko probléme aji men enen cuuɗi men ɗi gila ɗo wonɗo fulɓe en sarakulle en soose en liƴƴi meɗen ɗi goɗɗi Sénégal enen e nder famille ji men ɗi dewle ɗe kodi dañde probléme aji eyyi a yiya ɗo joni kadine won hen kadine ene hawni neɗɗo won ɗandiyankoɓe so ha foni neɗɗo wimami baggadiri e debbam ha min nawi ɗum Europe o serti am o dañi kayitaji o andi min poti même pied d'égalité hankadi min certi ɗum kadi ene woodi ɗen gueɗe foof kala e moɗon dañɗo wona on ɗon probléme yo rutto hanki so ruttima hanki tan o heɓa jam
o heɓa jam ɗum woni ɗo ko ɗum woni hen fayidagal ruttade won ruttaɓe hanke tawi mbawana hanke no feewi wonɓe ganduɗa ko woppuɓe cuuɗi mumen no caali jooɗade cuuɗi mumen bonni dewle mumen garta galleji bamumen kadi caali yo wonde mumen yo ndes ɗum beele so tawi neɗɗo mba noon ara ma wonko mbaɗa walla ɗum haada ene jooɗa e galle mum eyyi ɗum kam so tawi jomum ari e amen won komin mbaɗantama ha hen ha heewi an kam hono mbaɗa hen holko mbaɗanteɗa hen tan woni ɗo isi kam ko mbaɗaneɗa kam ina ɗo ha mbawa jooɗade e nder dewgal ma gacca dewle miñiɓe ma walla mawniɓe ma mbawa jooɗade e nder galle ma par ce que hunde foof te armi haalanma ka abou ayi enen ɓe jibinaɓe laddili he hewɓe men hen taki ɓe dañi probléme heewi men joguiɓe wondiɓe wonɓe nder mumen gorko ladde surtout rewɓe hen hewɓe koɓe joguiɓe worɓe ladde en yawɓe ko sekata yawɓe ko yaltato e dewle mum en yawɓe ko addanta probléme aji a yiihat neɗɗo jooɗo si jibini cukalel gotel ene wawi jooɗade ko juuti jibita hen tawa ɗum ko gorko ladde waɗata ɗum kala ngol dañɗa reedu ndu ruufa jiiya ƴiƴam ɓuuri heew debbo si woni ndigga si yii ƴiƴam jamma tan gueɗe mum jakki gueɗe hen kewɗe nen toon ɗum noon won hen gewɗe ƴeew hay sikaɗa naata suudu dewgal ma wonno poɗɗa ngal naato won duuɓuji baɗeteɗi duwa yaah won gueɗe an so tawi ka debbo joom avenir a naati e gorko joɗɗonima noon wona joɗɗoni kam woni arsuko mum neɗɗo kay so tawi an hoodere ma an debbo o mo ndesɗa seeɓa ɗum hoodere accita ɗum liggo dawa annen dawa onon fof jofton e joni an so tawi a yeehi go ceerno tan mbiɗa ɗum haɓɓanam kaari o haɓɓanma kaari jooɗo te an anda kaari o mo Allah wadduma arsuko muɗum woni ko onon ɗiɗo fof yaha hunde moƴƴa sika ɗum joɗɗoni si ɓooyi seeɗa golle mon bona ɗum taki kala hen ceerno mbaɗatɗo comme no électricien waɗata ayi électricien si eddi phase e neutre tan waddi ɗum haɗen probléme waɗi explosion waɗ ceernagal kadine ko noon kala ko haɗa waɗa ɗum ƴeewgal han ganda ko ɗum woɗi duwa ɗum waɗ ko ɗum woni fayidagal ngal eywa min nayirtumi gay koye banggue kayitaji on wiɓe mi sali tinno namdone min denɗe o wodande hande sukaɓe men hewɓe jiiɗa ɗanle jiiɗa rewrude e banggue lawol wodde jaaha pour waɗede déposé visa ji mumen kono kañumen kam ko ɓalli ko kadde tan so tawi mbaɗi déposé visa han kewi waɗede ko rejeté beele kañumen so tawi jokkodiri e ceerno Sérif Sow ene wawi wallude ɗumen ha ganduɗa so mbaɗi déposé visa ji ene mbawi hebde ko walla ko hen Sali Dia nani foti e leydi e banggal visa ji Nicaragua o jawtoto ɗo ha Mauritanie ko walla ko hen ɗo o nokku ko walla ko hen yimɓe goto alana ɗum foti min noon ɓeɓe mballumi hen feccere mumen tan tawata ko ɓene liggo par ce que waɗande ene ɗanno mbaɗanna neɗɗo ɗanno ɗum ina weeɓi so mbaɗanna neɗɗo artira weeɓani neɗɗo noon so tawi an ɗum feewon ina ɗanno a fewnata ɗum so yeehi artira so tawi dañi visa so yeehi daña toon golle daña toon kayitaji watta gollude arta mi meeɗi noon waddu ceɗɗo goto mo Allah wadduno kam toon to Dakaru nde Allah waddi amen kam wondo haaju muɗum ko yeyde galle mum ɗanniɗo ɓe ɗum fof mbiɗum ko te galle Dakar mbiɗum ko mbaɗɗa ko ɗum wona haaju ar mbaɗen ni ar mi waɗanma duwa ɓe daña visa mbaɗa ɗum duwa ɓe mbaɗi visa neɗɗo hen kooliɗomi o rewgo less o ari galle o yi won yimɓe ɗum waɗan si yeehi o daña kayitaji o daña golle han kamu o dañi kayitaji o dañi golle o yaawi o arti kamin mbaddi ɗum ko ɗum woni fayidagal ngal joni noon so tawi an haɗene waɗane kayitaji visa banggal ɗum ko colli jeeɗiɗi waɗirte sondu hen fof duwaw o waɗate dow hoore acca diwo si jeeɗiɗɗi jaaɓi diwade sika naftorima duwaw on sika yeehi a hokkede visa so wonan sali no diwde noon a dañata kañ fo jeeɗiɗi fof soɗi diwdi tan a dañata eyyi joni soɗi diwɗi sika dañi visa tan ɗonama ɗon a waɗane to lotgal walla mbaɗanɗa duwa mo ganduɗa wonta ko alkulle jawdi sika yettima tan a heɓan kayitaji foof ndewata par ce que tawata ko an ɓanduma a siwa yaah ɓanduma fewnama pour mbaɗa adopté wu toon par ce que heewi ɗanniɓe yettiɓe ha toon taw yo leydi ndi waɗa ɗumen reconnaître ɗum taki ɓe lelita ɓe ɗano siɓe dañi han ligguey janggo perte ɓe dañi ligguey han janggo perte par ce que ko ɗum hen ɓe ɗannima isi leydi ndi heeɓe koɓe yimɓe ɓaleɓe
ɓe ɗanniɓe ɗo yimɓe raneɓe ete noon ɗum ɓe mbaɗa adopté e nder yimɓe raneɓe ɗum noon e nder gandal haɗa wawi waɗode adopté e nder yimɓe raneɓe he gontana mumen kala ko cukalɗa mumen keeɓa kala koɓe leggina ma martabaji fof keeɓa ɗon darajaji fof keeɓa ɗon dañal aduna fof keeɓa ɗon ɗum gandal en ɗum waɗi so ɗum yawti hande ko mbiyatno ko nden ko guertoɗe gardo hono coppi ndewa hen joni wiya ko coppi gardoto guertoɗe ndewa hen hay ɗo ni minen hoɓɓe ɗo e Dakar emin keewi dañde ɗen caɗele surtout noon holɓe to e caggal lelɗel tubakoɓe ɓe mbiya eɓe jibina wonde sukaɓe hankkandi jogoto ko nesuji tubakoɓe so nede haali wiya feni so baba haali wiya haali ko wona gonga te ala droit fiide ɗum sa fi ɗum laamu aranma hen sahaji ɓiɓɓe natta wonde e less mabɓe ha gannaɓe te ɓe cuusa artide ɗumen ko ɓiɓɓe caggal leydi wona e leyɗele jaɓata kadi soɓe gonde mumen toon so tawi ene gaddanaɓe caɗele mawɗe ha ganduɗa gaddanaɓe fitinaji te neɗɗo wawa ancude ɓiyum walla wawa weddade ɓiyum beele soɓe jokkodiri e ceerno Sérif ene wawi waɗandeɓe ko ganduɗa ko ɓiɗɗo ene heede e less ma yinma o hokkuma teddugal jinnaɗo foti hokkede ngal so dañi kadi jogoma enen no nesorinoɗen enen furankoɓe walla enen fulɓe holno ganduɗen ko wiyede so tawi doole donki o doole keɓɓe kono so dañama yo doole keɓɓe guila doole donkani neɗɗo jibiniranno ko ha jibina ɓiɗɗo nafa ɗum ko wona kay ɓiɗɗo lorowo ɗum wallah eyyi joni haɗani ɗum foof ina waɗi ene heewi kadine e leyɗele men tubakoɓe jiya neɗɗo jogo ɓesgu muɗum horano ɓesgu ha ɓesgu yalta acca ɗum yaha ene heewi surtout e yimɓe e fulɓe men gambinaɓe ene hen heewi ɓe ganduɓe hen ɓe dewdami hen haɗa andi idana a natanno e wuuro pullo jiya kurko o dañɗo 1 an jiya ɗum towna haɓɓo talki haɓɓo mbutoñ mbat kon gawri haɓɓo goɗoñ mbiya hi ono nefni ɓimo on nefni nefnaki de wonko waɗana ko nafoyta ɗum janggo jam ko ɗum woni ko ala noon siki a jibinama e leyɗele tubakoɓe ɗum foof ala neɗɗo mawna e tuuba ko wiyema he an bamma putti ɗo nder wuuro he walla an seɓata ɗum par ce que an si bamma avenir par ce que an ka korko bamma naywi ɗum tuuba ko jangguinma e tuuba ko jangguinima ɗum ne erima ɗum a mawni est ce que an sika mawnima a sokko e bamma a sokkota e bamma kala muɗon noon gaaji ɗiɗo bamma walla babiraɗo mo ganduɗa ɓe ma nanananimo ɗum so aka sika ari min ñippidema e sukaɓe ma a ñippidata an sukaɓe ma sika a ñippidama mumen ha aduna dawa gasa on ciertata kala ko mbiɗa ɗumen ɗo en mbaɗata kadi ne kala gonɗo caggal lisde an ɓesgu ma ɗum a fot ɗum waɗ a foti ñippide an ɓesgu ma debbo ma ɓiɓɓe ma ɓe gonduɗa ɗon ñippideɗa mumen ha janggodem hay nder mumen so woodi mumen dañɗo jaltoyɗo boowal yalti boowal dañiɗo hoodi is noon accatamo eyyi ɗum kadin ko waɗi fayida ɗum hay Sénégal kala dañɗe ɓesgu poɗɗa ko jaggude ɓesgu o fof ñippidaɓe fulɓe noon heɓe ɗum mbaɗiratno ɓe pendatno butel ɓe pendaguel ha guel fendo ɓe ubbo guel e jinde wande jinde ɗo rufete mbalitaji he pendanno butel ha guel fendo wooro ɗomi guel ndesi ɓe mbaɗa hen parfum e noon ɓe mbaɗan guel congelé ha guel yooro won ɗomi guel ubbi eyyi won hen ɓe ñippidat ƴeewa kurkol galle mawɗe paɗe carekeje e yulde won ñippugol ngol mbaɗɗa sigagol ñippidi onon foof tan hay fof ɓe gondat ɓe jiiɗodirat e nder mumen hay goto mumen sertata won hen noon heɓe ɗum mbaɗire e kordolli ɗum foof ena moƴƴine wona ɗen ɗon golle ubbe e nder kordolli he hankkadi sukaɓe ɓe jengi he fof ɓe joftidat galle ɓe gonda ɓe jiiɗodira ɓe jofta ɓe gonda ɓe jiiɗodira eyyi ɗum foof fulɓe ɓe ɗum mbaɗatno noon on paami yewɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV gonɗen koye ceerno Sérif Sow Sérif kaɗo haala famde no feewi kono kadi wonko timaɗo ene moƴƴi ɓe pamne saabu kala ko yiya yimɓe ne namno on namnaki naggam on namnaki naggam ɗum ɗo ina wowta e nder fulɓe ne hurta e kala gueɗe ɗeɗo ceede gonɗe e nder hen tekkere waɗe nde sakki ɗum less ko ɗum yahata hade ama haalde ni ko watte e nder hen ko aɗa andi yimɓe ko ɗiɗo won yimɓe gueɗe mumen ko nuraniya ko lawol l'islam tan ɓe jokki won yimɓe wonko wone mumen ko cheyatinuji beelo naftara ko fewani nde mbawata ɗumen fewni par ce que woodi ko wone mumen ko fewani ɗum woni wonɗo o lekki mbaɗaɗo ceede mbaɗaɗo talki wala tekki
wonko woni go ndeerno avant tekke ɗe joni noon wona ɗiɗo lekketaji kala ko haɗɗumen fewnano won ɗiɗo lekketaji naftorta ɗeɗo kore ɗeɗo kore naftorta pewna ɗum sika ɗum hen fewni kala ko pewnanɗa ɗumen e nder ɗum ɗon barkinat neɗɗo fof woodi ko jeeyi e ceernagal birdowo jahowo jama wonko jeeyi e ceernagal gaaƴeriɗo Allah inulaɗo muɗum mo ganduɗa o ko julɗe soko julɗo naskaɗo sabu inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar mo ganduɗa kamu si julde noddinama tisbar muñata jippo yoɓa julɗele ɗe fof wonko wonko jeeyi e ceernagal ceernagal fof neɗɗo e meɗen fof wonko jeeyɗa hen eyyi neɗɗo ina ara jobbane hay waɗane e kayit totte naftoro par ce que kam way noon neɗɗo ina ara hay nangue mbiyeɗa ɗum ɗo ko balɗe naggam naftorta ɗum neɗɗo ina ara wiya ɗum ko lewru fewnat ma neɗɗo ina ara wiya balɗe tati fewnat ma neɗɗo ina ara hay minutaji sappo fewnat ma neɗɗo fof ko ɗum addata wonɗe ɗo gueɗe a jarama heewi ko neɗɗo sohli laamu ummo e wuro tew jolo naata e ladde yetto e nokkuji men mbaɗi hono ni henna e nder ladde Koya e nder jeeyande ngam yilade laamu heewi ko neɗɗo itta e laamu yiɗa heɓtude laamu to banggue politique hande Sénégal ina jiiɓi Afrique o ina jiiɓi no feewi beele no mawɓe mbaddano e maɓɓe nden ni ummade ɓe kuɓɓa otoji no min mbaɗi joni emin naata min tawma ladde men namno so tawi neɗɗo huɓɓi hande ara yiilade koko itta e laamu walla ne yiilo laamu holko mbaɗanta ɗum beele ko banggue Qur'an o mbaɗanta ɗum ko ɓurɗa hoolade walla ko gande men fina tawaɗe eyyi hunde hen fof ko namdi haɗa wawi ettu fina tawa o mbaddamo alquran saabu fina tawa o woni cosaan o ko alquran mo immi ko alquran ɓe tiimi ɓe mbawi naftor fina tawa men o hay tuuba ko ɓe tiimi ko alquran ɓe pewni avion ɗum taki ɗumen hoolade rewde dow ɗum taki ɗumen hoolade fewnude bato ɓe ndewa less saabu heɓe gandi wa shamsu tajri li mustaqarin laha dhalika taqdiru azizil alim heɓe gandi Allah tagi maayo ngo deeƴni tagi jeeri ki deeƴni heɓe gandi fof no wayi heɓe gandi ñalawmaji baɗɗi ɗi hendu ɓe ndewata hen heɓe gandi ɗum fof ko alquran holliri ɗum gande fina men tawa men ko alquran holliri ɗum tagi so tawi lamɗo ari nokkuji men siki en gandi honde hoodere jogui hono wayi so tawi ko jiiloto laamu mawɗo o taw wona aɗa andi jiilotoɗo wonde ministre jiilotoɗo wonde maire ka jiilotoɗo wonde député ka jiilotoɗo wonde président ɓe jiida duwaw ɓe jiida duwaw jeeltoɗo wonde président ñamme haalniman émission men battandiri on ɗon neɗɗo hen fof garɗo ma yiilo frontiére uji Sénégal frontiére uji hedde frontiére uji nayyi walla joyyi frontiére fof jaaha hen nokku towɗo lootoɗa hen taw haɗa sika lootima noon ɓornotoɗa ko drapeau leydi ndi no jiilotoɗa ɗum fof ina woodi gueɗe hiɗum ɗum ɗon koko yaaji noon banggal jiilotoɗo laamu kala ko laamu bawɗo won hemba noon banggal jiilotoɗo ɗum hen mbawi ɗo haala ka aɓo ɗo ha janggo en gasnota faydagal muɗum nafoore muɗum en heewi e nder ceernagal men ngal e noon sans dépend neɗɗo o tan hono hoodere mum foti hono wayi kam woni homo kay hoɗo fayi eyyi ko dokkone ɗon hojumoji hankkandi ko fuɗɗi huɓde oto sikki wonko jiiɗon ɗon jiiɗo piɓe eyyi piɓe ɗe beele ceerno wawi artanden hen vite fait ko piɓe ɗe jahata e ndiɗo condi kadi o yañanoki hen o wawa yañanaden e ko yahara maro hankkadi garina mbaynuɗen ha saaha goɗɗo ɗiɗo piɓi kam ɗiɗo piɓi fof ɗum fof gueɗe rewɓe ɗum ko minen jeeyi ɗum ko gueɗe feddamen de kamne eɓe keewi dille dewle eɓe tooña worɓe kono kamɓe rewɓe ɓe poɗɗen wiide ɓe eɓe keewi coho eɓe keewi tampinde worɓe ɗum ɗo ko gueɗe suudu yaltata suudu debbo yaltata galle ma noon mi yiiɗa ɗum laɓɓin somi sañi no gacciron noon tan kala cohluɗo hen tan yo noddam kono men mbawi andude beele gueɗe rewɓe ɗe beele ko hakkude neɗɗo e joom galle mum walla eyyi hakkude neɗɗo e joom galle mum hakkude neɗɗo e joom galle mum hakkude neɗɗo e joom sosoɓe jeeyi ɗo piɓ hakkude neɗɗo e joom galle mum eyyi saabu won hen joomen galleji heɓe kawni ɗum noon ko ɗum ko hakkude neɗɗo ala ko worɓe hay worɓe o wiyene kamni e worɓe ɓe kawni sahaji won hen ka abou ko ɗum woodi kadi wona an kam maɓɓe ɓuuri hewde kadi ɗeɗo piɓe tan kala rewɓe sosoɓe an ɓe liliɓe camcamɓe oɗon mbawi jokkodirde e ceerno Sow e nde ɗo tonggode waɗa hen ɗo son jiiɗi
ko wayno beto ko inde gorko nanna ɗo Hamadi Sambal Demba ko ɓen gon toon tan o wima heddi ko kot woni ɗon kot woni ɗon soɓe jiiɗi laaɓede tan ɓe jiiɗi jaggude ko wayno Dendam Aliou Sène Demen tan yoɓe jokkodire makko inchallah voilà ɗiɗo pigue ko ɗum pigue ɗiɗo cundi noon ɗiɗo cundi ɗiɗo cundi yahata ko ɗum ko cundi yimɓe raneɓe en condi yimɓe raneɓe tubakoɓe en ba raneɓe taw noon ko yimɓe mawɓe he wona yimɓe tarotoɓe hono ma en ɗum ɗo so tawi a naftorinde ko ɗum ɓulɓe aɗa andi ɓulɓe sonde wiyetende ɓulɓe condi ndi tawata ɓulɓe tan ko tubago wawi hutorade ɗum walla neɗɗo hutorade ala neɗɗo ɓaleji naftorto ɗum pour daña tubakoɓe ɗum wadde ko wodanɗo wonɓe caggal leydi ɓe ɓuri wawde naftorade so en ɗum naftoro waddata hen ko sukunu tubakoɓe ene waɗi kono ko ɓen ɓurata hertorade joni ndiɗo si ene une ko sukunu tubako ko waddete ndi hen sukunu tubako ene hen sukunu tubako ko ɓulɓe dani walla ko mboɗewi ko mboɗewi ki mboɗewi ko woni ɗo beele Touba ko ɗo e ma ko mbiɗa ɗum fof waɗa aɗa saɗa liggoye entreprise beele jomumen jaɓanma voilà ko ɗum nafata ɗum ɗo siki une neɗɗo ɓaleje unata fof ko yimɓe waɗeɓe en wonata ko jeeɗiɗo fof ko yimɓe ran waɗeɓe taw hono me taw ko waɗeɓe taw ko waɗeɓe hono meɗen hande an ka boɗeɓe hono meɗen wonta neɗɗo ɓalejo wonta neɗɗo ɓalejo kadi ne hen ko ñalama ma anditede aljuma taw ko kekiɗe fewnete kiɗo lekki ɓulɓe te hewno ko wiyede aljuma yoga e leɗɗe anduɓe ne mbiya aljuma mometaki walla urataki kono kiko aljuma ko ɗum haala ayi aljuma kala du'a o mbo haɗa yiiloyi aduna sika mbo waɗi aljuma Allah barkinma surtout wirdu yo wirdoɓe hewɓe awa ɗumen yi aljuma caggal tisbar ko lekki ɗon ha min e hay lekki ko noon wayi saabu no wiima lekki yalti koye alquran ko ɗum woni sababu lekki wawa barkinde si neɗɗo waddi alquran e lekki on ɗon hono mu ala kala ɗo jiiɗa ceerno gandu binde gandu lekki on ceerno ko wawi ɗum teeru ala ceerno hewno ko neɗɗo anda gande bindi ɓole waɗata hen lekki e so tawi an a andi gandal bindi ganduɗa gandal lekki an kala ko jiɗɗa ko ɗum balfetel tan way kono wiite oɗo ko médecin général fofom saf fof ene wawi safrude ɗum woni ɓulɓi noon ko ɗum lekki waɗke fayida so tawi a dañi hen moƴƴokeke sika woni leyɗele tubakoɓe kallama kine sira muɗum ko hol sifa e yettode mum ko hol sifa jeengol mum ko hol sifa eyyi jafoɗa ko a ɓaccimo aston lay o yiɗa nadde wadde on dokko ɗeɗon moƴƴi kaw mi yiyani o ha sirlo foof mi aɗani mbi beele ko ɓulɓe mboɗewi walla ko danewi ade ki ko mboɗewi mi haaldima ko ɗum mboɗewi eyyi danewi kiine gaccu tan mi ɗum ko code makko ko ɓoytami waɗen lay inchallah maro hankkandi en ko dokkunoɗo hojumuji kuuɓi ko weltanade e bandiraɓe yeeɓiyankoɓe ɓe kala e ñaganadema Allah moƴƴere e donade woni no mbiɗen ni kala saaha en ceera hay donadema oɗo dendiraɗo e wiide tan yo Allah hisnu gandal ngal kadi kala kadi mo Allah fodani gandal ngal waɗa feere jokkodire makko e tonggode ɗeɗo battede affiché e oɗo écran Allah jarama seydi Sow no mbiɗani ko noon somi teskima yewtere adande nde min jiiɗi waddude min jeeyi koye beeli ɗi min tawi mbaɗi jippo en no feewi mbaɗen tolo en no feewi min pilmi hamin gayni mbaɗi wutteji daneji caggal mawɗo goto hiɗum wimi oɗo mi anda foof ɗo ƴetti ngoɗo miijo kono ɗiɗo beeli e ɗiɗo baaɗi e ɗeɗo kulle garoje ɗo kala pullo ganduɗo lekki so tawi o waɗi no wiira ni ina harsi ko ñaagui fof jaaɓodaka ne heewi jaabede gila on ñalawma ɗo teski ha ñalawma hande o tugguinan fayi joni sinno yimɓeɓe garano walla yimɓeɓe dañano ko jinno ko tawno ɓe certe makko ha laaɓi nden kam mboɗa andi ko kanko omo jeeya ɓuuri bonde sukaɓe ko yettemo janademo jettoje ɗiɗo fuɗɗima laaɗo haaɗi e yettude suuɓiɓe gande ɓaleje e suɓade kanko oɗo ceerno Seydou Sow e dande makko e golle makko e balle makko denɗi holkongol ma cakkitol wuttima ɗon kam no yooɗi oɗo wuttuno kam oɗo wutta o wutta noon o wuttona wona cakal in uridu illa l islam mastata'tu wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu woni ko goɗɗum ko message mo tottiranmi tan sika noddi heɓani nde waɗa insisté par ce que wona chaque instant yimɓe nototo téléphone chaque waɗa hen sahaji kam yimɓe gonata e golle e si noon gollal ngal
ma en mbaɗla tout neɗɗo fof e aduna ma en mbaɗ feere ha waɗa satisfaire kam e gollal ngal ma en mbaɗ feere ha fof en so tawi en mbawa weltinde fof en kam ma en mbaɗ feere ha fecceɗen belto inchallahu rabbana par ce que Allah hay o takde yimɓe ɓe weltinani fof en inchallahu rabbana ma en tinno mbaɗen kaddi bawgal etoɗen moƴƴinde inchallahu rabbana yo Allah wallu men eko gonɗen ko saabu kala ko mbaɗɗen hen en ɗaɓɓani hen weluyo goto ko weluyo Allah ɗaɓɓuɗen hen e weluyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam sabu wallahu wa rasuluhu ahqqu an yurduhu in kanu mu'minin ko mbatten ko wadde ko en ɗum tawɓe ko ɗum mission mo Allah totti amen mamin hen eto moƴƴin saaha fof ɗum taki dal mi yettimon onon ne saaha fof garon pour wittande yimɓe ɓe nafoore wittande yimɓe ɓe gandal par ce que gandal jogui aduna wadde mi yettimon hen han feewi wa haza wa aleyka salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh yeeɓiyankoɓe tedduɓe gasi ha laaɓi e nde ɗo yewta kono goɗɗen e yesso tawi jeeɗo ñaawi gonɗo koye miñ men service o Sali Dia baldirtuɗen kamera ko Djiby Dieng montata ko Ali Fall ko ɗo katen ha lawol gongol e titone wonde so Allahu lamɗo jaaɓi